woni bane gorko min mi jawan heftinde mo yi haabo bi ko bane gorko mi haalma no debbo mo dardi o on ko kiitaat kiitaat nguru ngo fof dum haala jom bi mi dardi bara ha bi tan berlo berla bi ko yolde o dardi ballo kiira hamude dardo berlo kiira wure ladde fof dum haala to dido joori fof dum don inshallah nan jasto sira mo podo bayalti janko la bismillah on kirani ya gongol inshallah padi on tawallo jinnabe ay wallahi so tawino be do kam mami holludiron so mere mi celda dali inshallah bismillah jorde ma ko se on ta cara na sila ben o para ni hirani wallahi mi nyi mi jafi wala para ni hirani do